alhamdulillahi rabbil alamina jettoje godeni jomiraɗo joom bawɗe mbaɗode wela e nde welira nde rokki men sembe kattane bawal ha gartuɗen ɗo e émission men mo gowɗen wadde kala saaha woni kesam hesamago en juulen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jeyɗo sababu ha goɗɗen mo saabu mom kadi tagui goɗɗen en calmini en juurima helifaɓe diine e aada en calmini jignaɓe men ha toon to Dodel Diri en calmini kadi jignaɓe men wonɓe ɗo e Liberté 3 ko noon kadi calminirten ardiɓe galle ɓe hono bammen Abou Diopo bammen Daouda Dia e tata men ta Layla en calmini kadi hani e personnel aji wonɓe ɗo ɓe guila noon e caméraman uji hani e montoraɓe ɓe kadi noon kadi calminirten yeewiyankoɓe ayanko haalirde Pindi TV no mbiɗen ni kadi en garti hande e kesam hesamago taw koye toɓɓere hesere eɗen gondi ɗo noon e gorko mo Hodobere ne wiye Wuddu Boubou Dia kañum woni coordonnateur COJER département Kanel kañum kadi woni chargé mission auprès du président Macky Sall kanko noon woni hande koɗo men hande taw men jewtide makko eko fati e banggue financement des jeunes ala no mbatten wadde ko sona rokkudemo konngol o salmodira kadi e yeeɓiyankoɓe Wuddu Boubou Dia assalamu aleykum. Assalamu aleykum bandiraɓe haariyankoɓe hettiyankoɓe e Pindi TV mi salmini mono e mon foof inde mum e yettoɗum kadi Salimata Dia mi salminima mi weltanimama no fewi e invitation mo mbaɗɗamo pour aussi arde ɗo notade erago ma pour yimɓe jewta ko faye ko tagui en ummade e oɗo saaha. e ko noon tigui Wuddu Boubou wadde min mbima bisimilla ma ala no mbatten so wona fuɗɗorade ko tagui men jooɗade ɗo ko min jiiɗi ko avant keɗen natano bundi yewtere nde gartana amen e ɗito balɗe jawtuɗo walla mbiyen 22 avril oɗo jawtuɗo horejo leydi ndi o joddinoma e yogo e sukaɓe toon to Jamnañadio eɓe jewtide eko fati e affaire financement walla mbiyen affaire projet ji ɗi ko gartana amen hen tan e mbadde kuftidinde mbayda tawtoronoma nden ɗon jonde. eyyi mi weltanimama Salamata effectivement mawɗo leydi noddino ko tubakoɓe mbiyata conseil présidentiel pour joddade e 14 région Sénégal donc délégation foof aussi ko gouverneur ardi délégation kadi ɓeɗo suuhaɓe kamɓe aussi ɓe gummi koye région ngaji he mawɗo leydi ndi noddiɓe hettoɓe par ce que ma joddoɗa e suuha ma kettoɗa ɗum o joddime mabɓe o hettima mabɓe o andi caɗele o andi probléme aji kadi won contexte mo yimɓe gummi contexte mo gummiɗen o ko tampere contexte probléme ligguey contexte probléme financement o heeɗimama ɓe o ƴetti ko foti ƴettude donc kadi région foof ene ardi e président conseil régional jeunesse mum kamɓe 14 ɓe soɓe ndendi haɓe jogui kadi coordonnateur national jeunesse donc ɓe joddime président ɓe kalde président jaabima ko foti jaabade donc noon heddi ko mawɗo leydi ne jokka golle. beele e nden ɗon jonde won toɓɓe ɗe ganduɗa ƴet tonggama toon ñande hen. oui won toɓɓe kewɗe tonggama par ce que no conseil o waɗi ha gasi e président ƴetti ko wiyete conclusion o jaabima ko heewi ko wawi wadde o waɗi ko wawa wadde aussi o wi aussi ɗum ɗo maɓe ƴeew gouvernement o no ƴeewiri pour haɓe ɗumina mais ko ɓuuri hen wadde important mawo rendin instrument ji ma en gartu hen instrument ji koɓe mbiyata pôle emploi ko wayno aussi DER ko wayno ANPEJ ko wayno ADPME ko wayno FONGIP ɗum ɗon foof ko pour calli tan suhaɓeɓe mbawa dañde financement rewɓeɓe mbawa dañde financement suhaɓeɓe heeɗe mbawa yitude golle ma en gartu hen kadi ko tongono e deuxiéme séminaire gouvernemental. eyyi ko noon tigui koye nden ɗon toɓɓere paaɗen e séminaire gouvernemental mbaɗaɗo ñande samedi nde on won toɓɓe tongaɗe hen gam hefta jabtade auto rencontre walla mbiten no nde to jonde wannode gartana men e on ɗon séminaire e toɓɓe ɗe ɗon ɗe ganduɗa tongama toon. oui ñande ASET o joddinoma e gouvernement Sénégal no jodde gouvernement Sénégal o wi kanko yiɗi joni ko yimɓeɓe gummo e haala paye golle donc séminaire o waɗama no séminaire o paari nde eɗen mbawi teskade hen toɓɓe 9 toɓɓe 9 ɗe aussi ne mbaɗi important mi jokke aussi toɓɓe 3 e toɓɓere taraɓe ɓe ko projet construction mo yiɗi maade centre formation dans les 45 départements ɗum noon wonno 3e toɓɓere maintenant 4e toɓɓere nde ko budget on waɗi budget convention hakkude état en wonde suuhaɓeɓe budget o ko 15 milliards donc kadi 15 milliards ɗi aussi ko c'est dans les 45 départements e capannayi e joyyi département ji ɗi pop ko ɗin aussi mbawi hebde e oɗo budget e toɓɓere jeeyoɓe nde ko ministère de la jeunesse
kamɓe aussi haɓe maha galleji ko wiyete maison de la jeunesse de la citoyenneté haɓe jangguina yimɓeɓe jikkuji haɓe jangguina yimɓe hede jikkuji moƴƴi suhaɓeɓe ko woto bonne ko laamu fewni par ce que ko laamu fewni ko enen jeeyi e ɗiɗon aussi ko 800 millions ndeɗo hitande sah e galleji jeetati gasi donc galleji keddi ɗi ɗo e 2022 donc mawo continue galleji ɗi dans les autres département ji goɗɗi keddiɗi ɗi maintenant ko faye kadi toɓɓere jeegom ko hakkude secrétaire général présidence ene wonde ministère de finance ɓe mbaɗa soumettre programme d'urgence ko faye golle toɓɓere jeeɗiɗi nde ko gouvernement o ma yawno gueɗe ɗe pour ko ɓuuri hen hewde suhaɓeɓe mbawa yirtude koye mumen ko ɓuuri yawde yaccade toɓɓere jeetati nde aussi ko faye mécanisme financement ko jiɗɗa haalde nane ho ɗum ɗon mécanisme surtout ko mécanisme paɗo PAP 2A ko faye relance par ce que joni eɗen jogui probléme économie il faut économie o waɗe relancé hano hannirta ni comme ça levier ji ɗi président yiɗi ɗi balla suhaɓeɓe ɓe mbawa wallude suhaɓeɓe toɓɓere sakkirine nde ko toɓɓere vraiment waw rendinde ko yimɓe mbiyata pôle emploi woni DER ANPEJ ANIDA 3FPT te kadi 3FPT ɗum noon kadi c'est important parce que mawɗo leydi nde o waɗi 20 milliards uji nogas pour waɗa soutenir métier ji formation métier ji ɗi donc ɗe toɓɓe jeenayyi o ɗumin o wi noon ko wawi hen wonde fof yo yaw eyyi yo yaw par ce que wasa lelde keyɗuɗo wawa fadde ha deftani ɓuuɓo wawa fadde ha deftani ɓuuɓo e wadde sen paami ko toɓɓe jeenayyi tonga e séminaire moɓe mbanno ñande samedi nde ɗen ɗon toɓɓe jeenayyi noon somi faami e haala ma o yiɗi ɗe kuftidine ko ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi beele ma toɓɓe ɗe gasa e nder hen wadde no mbiɗa ni tan keyɗuɗo fadi ha ɓuuɓa kañum yiɗa ɗum ɗon wadde payen e namdal men tataɓal woni so neɗɗo yiiɗi hebde ɗin ɗon financement uji kalteɗi holto rewata aɗa andi financement o hewɓe goni ko paamani yimɓeɓe paamani par ce que financement o nden wonno tan ko DER kadi a ƴettat kayitaji ma totta DER ma ƴetta kayitaji ma nowa préfecture joni noon DER aussi ɓe jaltini systéme kesso systéme o ko site mabɓe e ko financement point DER point sn sa naate plateforme o ma windir so tawi aɗa windira noon so tawi cohluɗa ha million ngaji jeegom ɗum noon ko inde ma tan yettode ma ene wonde e certificat résidence e carte nationale d' identité ɗum cohluɗa mais saɗa namdo noon ko ɓuuri million ngaji sappo il faut noon mbaɗa inde ma yettode ma e business plan ma projet o donc ɗum noon kadi c'est important kadi ko ɓenni ho DER ɓe jokkodirta koye pôle emploi ji ɗi département 45 département o département fof waɗete pôle emploi DER wona ɗon ANPEJ wona ɗon ADPM wona ɗon 3FPT wona ɗon taw noon yimɓeɓe jahata directement koye département o ngabbina dow ko ɗum no ɓuuri par ce que yimɓe fof mbawa wiide gummo ladde gara Dakar ma naate site uji par ce que siɗo ene wawi wadde saturé mais so tawi tan ɓe gummima to ɓe goni ɗo ɓe jeehi département ji he département ji kanƴi fof ma mbaɗe installé ɗiɗo pôle emploi ji comme ça suhaɓeɓe ene wonde rewɓe mbawa yaade pôle emploi ji ɗi pour mbawa wadde déposé pour mbawa hebde financement kadi ɓe mbawa hebde golle kadi golle ɗe kadi mami artu hen golle ɗe ko quota départemental to haade men yettade quotaji to beele ko watte déposé ko holɗin hol kayitaji ɗi ganduɗa ɗin ko ɗin neɗɗo foti addude waɗa ɗum déposé walla ala namda e kayit non so tawi namdotoɗa ko million ngaji jeegom ha million ngaji jeeɗiɗi namda he projet namda he business plan namdi tan ko indema yetto a waɗata enregistré e base de données o indema yettode ma mais noon gadda certificat de résidence woni to jeeyaɗa ɗo kadi gadda kadi carte nationale d' identité ma mbaɗa ɗum déposé so préfecture mbaɗa déposé ma so pôle emploi en tout cas pour le moment ko préfecture uji gonɗe département ji ɗi maɗi mbaɗ golle ɗe ɓe mbawa wiide ko ɗo mbawɗen wadde ɓeɗo ɓe mbawa wonde ɗo pour ɓe mbaɗa accueillir waɗoɓe déposé ɓe mais so tawi noon aɗa namdo ko ɓuuri million ngaji sappo ɗum noon il faut gadda business plan par ce que pourquoi business plan guila waɗani détournement d' objectif a wi jiɗɗa wadde projet guertore kokkeɗa projet guertore mbasa wadde projet guertore jaaha mbaɗoya commerce
donc kadi en woodi kadi RNPME maɓe haɓe ɗofta rewɓe suhaɓe ɓe mbaɗa formé ɓe mbaɗa encadré ha dañon financement ɓe mbaɗon suivre aussi waɗamo suivre e wadde so yimɓe ɓe paamin ma andu hankkadi to joomum rewata ha wawa hebde ɗin ɗon finance mayoji e haali nane e haala ma haala kotaji ɗi joni koye kotaji ɗi paaɗen eɗen jiiya commune oɗo wiya min keeɓi ko 10 projet oɗa commune wiya min keeɓi ko 6 projet ɗum ɗon holno peccugol ngol noon e sa yi financement premier arino ɗum noon tagui leydi ndi dilli probléme aji dilli département ji dilli par ce que ene wawi taw wonno rewri ene wawi taw wonno rewrani ene wawi taw waɗi probléme chiffre uji ene wawi taw yimɓe ne kaala chiffre uji taw chiffre uji ɗi godani mais joni tan pour plus de transparence mawɗo leydi o haali samedi nde o wi so tawi neɗɗo ari déposi sa heeɓi financement il faut indema waɗe publié aduna fo yiya so tawi Salimata Dia heeɓi financement e fattan indema ma yaltini e yimɓeɓe ganda an heeɓi financement kotaji ɗi noon ko département fof heɓat quota mum joguiɗen ko 45 département département fof so heeɓi donc ene wawi département o ma wawno waɗir organisé e maire uji par ce que sa ƴeewi joni département Kanel min jogui ko 12 commune 12 commune o commune fof ne wawi ƴettude soit yimɓeɓe ɓe déposé commune o nord département to ma soit kadi individuellement aɗa wawi yaade ƴetta initiative hoorema nanga projet ma jaaha nowa to département to déposa département to pour daña hen financement mbawa vraiment gollanade leñol ngol mais to banggue ko wiyete ɓe keeɓi ko sappo ko ɓe keeɓi ko jeegom ko ɗum ɗon holto ummorto sappo ma jeegom jomum aɗa nani yo commune oɗo yo keɓmi ko 10 projet o yeewi ala minen mi keeɓi ko 6 projet beele comme peccugol ɗum ɗon waɗi ko peccugol walla ala ko dow ummorto pour commune fof ko ɗum ɗo foti hebde walla ala ɗum ɗon ko holto miijo ngoɗon ummi non miijo ngo ummi par ce que financement ɓennuɗo joni ham gonɗen koye wadde avancé sa yi président ne waɗa conseil présidentiel ko pour wadde rectifié ko ɓennuno ko ɓennuno ko kalis ni ene wawi taw nawnomo Fouta ma nawnomo e guure men kalis o heddo kalis o artire ɗum ene wawi taw ene wawi wonde financement adde taw yimɓe paamani kadi so yimɓe aussi ɓaade ɓe paamani il faut ɓe paamne joni noon ko to tawi noon oɗo commune sa ƴeewi ko taw ƴetti commune ɓurɗo woddude par exemple a ƴetti commune Salamata ma ƴetti commune Ɓokilaji e taw toon wonɓe toon ɓe taw ene manqui ɗum famde avant ene paama taw délai ɗe ɓenni kalis ene wawi nanguede note to ummino ɗum noon nan jeeyata oɗo commune wiyama sappo keeɓi ma oɗo commune waɗaɓe sappo keeɓi mais ne woodi kadi maire uji waɗɓe haalañta maire uji waɗɓe anticipé e golle surtout to diwanuji men to ɓeɗon maire uji ɓe mbaɗ anticipé e golle he avant ne gara ɓe mbaɗani yimɓe mabɓe fof projet ji ko wayno joni mairie Horkoƴere comme le maire de Horkoƴere Daouda Dia avant financement o ne aroya e ɓe mbaɗi anticipé ɓe mbaɗi formé ɓe mbaɗi recadré ɓe mbaɗi kadi ressemblé projet ji rewɓe hewɓe taw no ari nde tan taw wiye hay sono gaddana million ngaji sappo ɗi fof en mbawi gasde eyyi wadde ko noon tigui no mbiɗa ni henna joni beele projet ji ɗiɗon ko par goto walla ko par yimɓe ndendata ha para gadda projet mum mbaɗe financé walla ko ala ko neɗɗo tan an sa yiiɗi tan a yahat keeɓa non ko projet individuel heddoto noon Salimata Dia Houdou Dia ene mbawi rendude mbaɗen GIE o mbaɗen projet namdoɗen mais projet on ko personnel neɗɗo an ande ko jiɗɗa ko an namdo ko jiɗɗa sa namdo ko jiɗɗa kokkeɗa ko jiɗɗa ko kadi ene gasa to en waɗi GIE uji taw yimɓe ne ndenda soɓe ndenti ɓe ndenda ɓe mbaɗa projet mabɓe ɓe mbaɗa déposé projet o ɓe mbawa hebde financement mais neɗɗo hoore mum o personnellement ene wawi ƴettude projet mum kañum tan goto yaha déposé heeɓa beele so tawi jomum waɗama financé rokkete ko daawal holne no joɓirta ɗum walla ala financement ɗum ɗon ko ala ruttude ala sa yi financement ala ruttude he ɗum yimɓe ɗum hay leydi yanat e financement o ne rutte ene woodi financement ji ɗi duttira he ni mais ɗiɗon financement ji keewi wonde financement ji ɗi gumma he leydi he ma financement ji taw ko projet ji goɗɗi mais ɗiɗo financement ji sa ƴetti financement joni par exemple comme no wayno joni financement promise aɗa andi won
agence garɗo en wiye promise on kañumne jeeya koye financement je woni ko wiyete financement islamique ɓeɗon joni soɓe tottima financement ay ɓe mbaɗata suivre haɓe darma koyngal yitere ɓe ganda mais ene wooda kadi DER kadi ene wawi tottude financement an hoorema par exemple kokkeɗa ko duuɓi 5 an hoorema ƴeewa e duuɓi 5 ɗon e duuɓi 5 ɗi garta e mabɓe ma aussi ɓe gartema donc ko noon mais financement mo watta e remboursé ɗum noon joni ɗum wondi ko moƴƴani leydi. kono to banggue jogdidi so tawi a tottama financement million ngaji 5 joni a rokkama duuɓi 5 walla duuɓi 4 aɗa foti artirde beele duuɓi 5 ɗi so timmi ko ɗin ɗon million ngaji ɓe dokkunoma mbaɗɗa fond ɗi ɗin fof gartirta walla ala nde jogui tan ko gartirta ha timma. eyyi ko normalement ham financement ene wonde ñomlede hunde sa ñomlama buus sappo saɗa arta ham a wawa artirde buus 9 ma wawa artirde buus 6 aɗa wawi artirde buus sappo kadi ko avantage hokkede million ngaji 5 mbaɗa investir gaccira duuɓi 5 sa rena heni sa welama aɗa wawi liggade million ngaji sappo surtout so tawi natɗen koye projet ji joguiɗi gartam aɗa wawi hokkede hitande gartira kalis ma aɗa yiya wone rewɓe wonɓe pêche wonɓe liɗɗi ɓe kokke financement 500 000 on lebbi 6 taw kamɓe déjà ɓe jaltini 500 000 francs ha kamɓe batti wadde généré revenu ji mabɓe. joni an neɗɗo beele ɗum ɗon ɗiɗon financement ɓe calculi hen so tawi jomum yaltani hen beele ɗum ɗon calculama hen des risques jomum yeeyi waɗami kala ko jiiɗa ne waɗi des risques so tawi jomum financement o Allah waɗi fewani rewan lawol o perti walla o yani hen on ɗon haalis kon o nilat walla kanko no dañi foof o yoɓatta. eyyi ɗum ɗon tagui ɓe mbi en woodi business plan projet en woodi wona projet sa ƴetti wone somme ƴettata namdi ko projet ɓe ƴeewa projet o ɓe mbaɗa étude par ce que kamɓe aussi haɓe ƴetti yimɓe anduɓe nene gone e mabɓe yimɓeɓe so tawi joni a namdima jii kayitaji ma haɓe gandi ko jiɗɗa wadde so jogui gartam kadi hunde foof aussi ne foti wadde lettre garante ay sa yi joni FONGIP ani mi haalide FONGIP kamɓe keewi wadde garantir donc so tawi aussi aɗa waɗe garantir saaha wonko namdeteɗa wiye joni aɗa yiiɗi moto pompe o FONGIP a namdima ɗum il faut noon gadda garantie ma gadda caution ne mbawa hebde ko poɗɗa hebde par ce que hunde wonno weɓirta tan weeɓat holno tottirteɗa tan sa tottama tan a accete sago ma liggoɗa liggey ma mboɗo sikki ha sa hokkama million ngaji 10 million ngaji 20 ma million ngaji 5 sa accirama hakkille ma aɗa wawi liggade ha gartira kalis o hande mboɗo sikki wona Sénégal tan aduna o foof kamɓe jiiɗi wadde entrepreneuriat ene waɗi important kadi ko entrepreneuriat tan wawi hokkudema ko jiɗɗa ko par ce que so tawi a waɗi guesa ma so tawi a waɗi élevage poulailler ma so tawi a waɗi les projets liɗɗi toute façon ko wona projet salaire kadi wona projet goɗɗum ko projet ko an jeeyani hoorema no beeleɗa nden mbatta ko nden kadi mbawɗa jogade autonomie kadi mbawɗa aussi e janggude hen ko heewi ko ɗum noon président yiiɗi nannude e koye suhaɓeɓe wona yimɓe fof janggi wona yimɓe fof mbawi naddude wona yimɓe fof mbawi dañdude golle mais kala mbawɗo dañde golle dañat golle mo wawa dañde golle o aussi o heeɓa financement liggo de toute façon artata tan koye leydi ndi eyyi ɗon tigui jinnomi faade to wonde wona yimɓe foof janggi ɗo hen beele kanko hoorejo leydi ndi ɗo ganduɗa o calculi hen ɓe ganduɗa kañumen ne janggani aɗa andi ɓe janggani ɓe hande ɓuuri hewde te ne jiiɗi liggade mais ganduɗa deme ɗiɗo hoto ndewate ha mbawa liggade beele ɓenne ƴettana PG peccorɗe beele balle ha mbawa liggade aɗa nani mi haalino 20 milliards ko faye formation sa ari aɗa yiiɗi wadde hunde ene woodi 3 FPT nen ɗo ɓen ɓe kippi tan ko faye formation 20 milliards o pour tan wallude suhaɓeɓe formation paaɗe e métier sa heeɓi formation paaɗe e métier an déjà a waɗi lancé hoorema kadi surtout aussi ko faye 20 milliards ɗi ko pour wadde soutenir suhaɓeɓe e ko waye formation faade e métier donc avant naate hunde mbaɗɗa formé ha ganda ko poɗɗa wadde taw sa naati hen mbasa libde hoorema
ma aussi mbasa addande hoore ma caɗele e formation on ɗon mo ganduɗa sukaɓe ballete ko fati e métier ɗum ɗon waɗi kono waɗi plateforme ganduɗa wat ara mbaɗa hen inscrire sa yiiɗi wadde mbaɗa walla ala ɗum ɗon ne waɗi nombre tan mbaɗaɗo limité so timmi tan gasi ala nombre plateforme o ko 3FPT par ce que nane mi haali aɗa andi caggal leydi sa yeehi joni France won toon pôle emploi Sénégal en ngalano pôle emploi joguiɗen ko agence uji temps Ablaye Wade no Ablaye Wade yeehi nde goɗɗi canza dañƴen ANPEJ joni kadi aussi en dañi DER kadi aussi 3FPT nen ɗo APIX nen ɗo ko ɗin ndendinte mbaɗe pôle emploi taw foof nen nder liggey nen nder financement nen nder entrepreneuriat nen nder kala ko cohliɗen formation nen nder joni so kadi yiiɗi wadde hebde ɗin ɗon wadde on ɗon formation ne holto rewat rewat koye 3FPT woni direction mbiyetee 3FPT kamɓe jogui formation métier kamɓe jogui formation jangde kamɓe jogui kala ko faye formation on direction holto woni koye netto keɓatama walla ala on woodi Dakar kala to mbiɗa 3FPT a yahat ha jettoɗa 3FPT so yiiɗi yaade 3FPT o yahat sa yeehi 3FPT ma heɓ toon ko heewi ma dañ toon ko heewi kadi ma andu toon ko heewi eyyi waɗi formation ngaji waɗi aussi information ngaji kewɗi fo eyyi beele hande onon en tant que ɓadiɗo walla jogui chargé de mission auprès du président beele hande on ƴetti peeje gam yaade walla findinde yimɓeɓe famminde ɗumen ko ganduɗa ummanama ko fati financement ji hama ko ganduɗa ko kesso kaalaɗo ɗo beele yimɓeɓe ganda ɗum guila e saraji surtout to banggue saraji dowri ndi si ɗum noon ko golle gaɗiɗo waɗede aɗa andi aussi neɗɗo fof andi to woni ɗo minen guila ɗum ɗo yettay minen suhaɓe Kanel e gardugol aussi e gardugolam mais coordination Daouda Dia min mbaɗi forum o foof min mbaɗino nder ADPME mi haalnima ɗum honorable o waɗinomo déplacé o ummi Dakar o ari ha Kanel o jodde amen kanko ADPME kanko jogui ko faye petite moyen entreprise ɗen jonde min mbaɗi ɗum min kalni yimɓeɓe remoɓeɓe awoɓeɓe aynaɓe mouvement d'humeur suhaɓe yiɗɓe formation yiɗɓe financement min kalniɓe holto foti rewede nomin parni min tongi rapport o noon min totti ɗum aussi coordonnateur départemental kadi aɗa yeehi joni département ji kewɗi nene mbaɗa forum anda so tawi a teskima aɗa andi hecci hen ko wonno Tambacounda o Kanel ari wadde Tamba nene waɗa Fatick nene waɗa Dakar waɗi ñanden donc forum aji ko président haali ho ko président yiɗi ho foof nene nder forum aji eyyi joni wadde mi sikki waktuji men gasi ha laawi walla mbiɗa heddi en ko heewani konngol ma battinigol e ganduɗa message taw jogui message mo ganduɗa aɗa heɓɓude werdade ɗuɓɓe leydi ene woodi message o ko leydi ndi no yaari ni c'est vrai ne muusi kono noon suhaɓeɓe aussi ɓe tellinta juuɗe mabɓe donc ko juste tan haalande mawɗo leydi ndi minen ham ko fayede par ce que kala nokkude longguere waɗata koye humhum minen to département Kanel to suhaɓeɓe hamin jiiɗi vraiment o nanggana suhaɓeɓe kadi o nanggana aussi coordonnateur départemental Daouda Dia ha wawa nanggande suhaɓeɓe kadi hamin jiiɗi aussi hôpital de haut niveau au niveau de Kanel min dañi hôpital taw min cohlani yaade Matam min cohlani yaade Wourossogui hamin cohli dañde kadi université paade agriculture université paade élevage hamin jiiɗi kadi phosphate uji ɗi phosphate ndendori min dañi ɗon usine transformation usine production transformation taw ɗon e ndendori hamin jiiɗi heɗo walla min e ndiyam lowre hamin jiiɗi heɗo walla min e lawol Dane Maayo donc ɗi ko ɗe gueɗe min cohle makko o walla min nomin ballirimo kanko mawɗo leydi ndi eyyi wadde fuɗɗugu min mbima Allah jarama en tant que ɓadiɗo walla joguiɗo mission auprès du président ɗeɗo caɗele foof nan toon to diwan Kanel to wadde mataw oga banggue keddiɗi ɗi kam deƴƴat an ɓadiɗo so ɗeɗo caɗele nan toon woɗɗiriɓe kam mbaɗa sikki mbawa tan ko deƴƴude wadde min mbima so tawi aɗa jogui aɗa wayno bandiraɓe eyyi kadi mi haali haala caɗele kadi mawɗo o liggima président liggima mais ko peut être ko jiɗɗen ho mataw o suwa waɗanen ɗum kono hamo liggima sa gandata o liggima ko jaaha ferlo
ñe gandata o liggima heedi ko surtout pissuji production ngaji ko faye Fouta donc noon heddoto noon ko en jawani en keeɓi kono noon eɗen jiiri ko ɓuri ɗum kadi mi salmini mi yettimama no fewi invitation o mi salmini kadi coordinateur départemental politique Daour Moussa Dia mi salmini kadi convergence jeunesse républicain woni COJER de Kanel mi salmini kadi COJER national sous la coordination de Moussa Sow donc mi yetti suhaɓeɓe kadi aussi mi weltima no fewi invitation o kadi ha ñande wonde heede ma en jewtit ko toɓɓe goɗɗe eyyi ko bataw ko temps o tan woni mo heewani ko ɗum saabi ko en mbawa haltidde fofo wadde min mbima Allah jarama a jarama ende nottiɗa e invitation oɗo e yewtere nde kadi waɗi fayida nde tawno ko haqqille julɗo haalata ɗum tagui ko waɗi fayida tan eko nanni kadi eko mantini yaltata hen mi sikki kala mo famani eko fatuno e financement ji ko so yeeɓi oɗo émission ma faam kadi ma andu kadi ko woni hen ɗum noon en mbiyat tan émission men kesam hesamago ari ɗo ha ɗo henna gasi ha laaɓi ha saaha goɗɗo sallah